puddoriima innde geno jurmotooɗo jurmittooɗo. En njuulee annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuulee kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, fedde heɓlo sukkaaɓe Afrique, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala jammbaalɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, booɗalirmeende fere feeña e winndere, feeñde e ɓataake binndaaɗo ñannde aamde ɗiɗi mboyi hitaande ujunnaaje e noogaas, ɓataake men ko faati ganndal wasiya faade heɓlo sukkaaɓe Afrique. Booɗalirmeende ne feri ne feeñi hannde ɗo e cuuɗi men Beelel Heela, waɗɗaani Lobbudum, waɗɗaani Mbay Hawa, waɗɗaani Koyli Alpha, waɗɗaani wuro Mango. Musidɓe tedduɓe, ene tawee e 25 kilomètres Daara Djolof, ne tawee ndeer Djolof. En calminii denndaangal banndiraaɓe kala, ɓataake men paatuɗo e ganndal haade men yettaade ɓataake o. Eɗen njogii eeraango faade denndaangal banndiraaɓe fulɓe e banndiraaɓe Mauritaniyaaɓe kala. Jamma Mauritanie, taw kadi waɗanten on jamma Mauritanie ko musidɗo men Yahya Ndiaye yimiyanke ŋana, jeyaaɗo to cuuɗi men Thilbe Mbagne Samba, welo Séguéné, welo Daande, yima waɗanen ngartam, mo woni kala yiito en hoore mum. ɗum noon yontaaɓe ngonene heɓaade ñannde 11 lewru avril hitaande 2020, jamma Mauritanie, jamma Mauritaniyaaɓe, jamma pulaago, jamma folklore. Ene jogii ñannde heen welo Daade en, rewɓe e worɓe kala, jiɗɗo yiide Sidi Baylel Thiam e nanndu mumen kala, mbaɗden danndo ñannde 11 lewru avril hitaande 2020, jamma Mauritanie, jamma men, jamma pulaago. Musidɓe tedduɓe, so en mbii ganndal, holko woni ganndal? Mbete ganndal ko janngude haa waawa hijjude binndol, wona reftiyanke ene jannga ngol binndol haa waɗa ngol e hoore, e kala sahaa ne yima ngol ne yimtoongol. Walla ganndal ko wittono gertogal waɗata ni so hawre abbere fecita, ɓennina e nder reedu mum walla ɓennina e fulkuru mum. Kono e kala sahaa so yiɗi woɗɗikinaade, jagga koyɗe mum ɗe ɗiɗi, ngan saanga wona e wiɗaade, ene wiɗoo ne wiɗoo haa bo en jiya yogay ngaluuji goɗɗi ne peeña haa tenti ko wayno ngilkon, cafkon, dokkakon, cakkudi taw kadi ko ɓurndi welde nde gertooɗe ɓuri yiɗde. Musidɓe tedduɓe, ni woni so tawi neɗɗo janngi haa yi'i binndi, waawi winndude defte, waawi waɗde geɗe keewɗe, alay sago wonde wittoo. Witto ngoo kadi mbele woode ko jibinani en e ngartam e nder renndooji men haa mbaawen naftoraade, taw wonaa tan ken annduɓe. Kono ganndal men so en kaali, en ngaynii tan ngal haaɗi ɗoon, ngal yettaaki gollal, ngal gollinaani e nde ke firti ko maa ɗaɓɓoyen golle goɗɗe, ɗaɓɓoyen faggundu wonndo. Taw eɗen jogii kene fota waawde marde en e mara pine men, mara ɓesngooji men, kame suddiiɓe men, mbaawen reende diine men. So tawii wontii ɗiɗo keeri haa hannde ɗen taccaɗi ngam ɗaɓɓoyde nguurdameeje goɗɗe, en ɗaɓɓaani mecce mbele mbaawen hormoraade ɓalli men, mbaawen reynude diine men kame aadaaji men e pine men haa fayan maa diine men kala. Musidɓe tedduɓe, alay sago gudde gudde keewa e ndeer leƴƴi men, keewa e diine men, keewa e aadaaji men. Enen kala ngonen wastaaɓe ɓe hinnde musulman moderne woni hannde ka juulɗo. Kono kala geɗe keefeeru aɗa huutoro
ada wada ada yaadi hen ada jabidum ngam yidde wonde hypocrite hen bange maslaha nafigagal ngam wiide koy mabbe ngurtuda bayde wonan fewnata kambe pewnat ada yaati kino e mabbe mbelal wa hutorade ko be kutori taw gandal ngal ko Allah jippini moni kala so jangi hebal hen hutoro hen reenira ndimago mum reenira jijam mum reenira diine mum reenira leñol mum alay sago musibe teddube janginen sukaabe men taw ko jangde gonga e gonga hay mbawa tambade ngurnde me mabbe juude mabbe taw hay goto goddo tambana kibe ngurnde meje mabbe suwana Allah subhanahu wa ta'ala ko dum wadi heblo sukaabe afrique miji kene wona joni dubi joyi wonno kay hitande ujunere walmin no kay hitande ujunaji di e sappo e joyi 2015 konden tigi bibbe fulbe worbe e rewbe tawetebe boggi karalleje bulmi ngam musibe tidbe mbawa yade gaga heblo neddo so heblama e bindol heblama e jangude ngol bindol yo heble kadi no facciri ngol bindol o heble kadi no wittiri ngol bindol hawa wa yaltinde hen ken nafayen de tawno mawbe men hanki mbitt kudoli ha dañenen maro mbitti kudoli ha dañenen bele mbitti kudoli ha dañenen gaweje ko witto yalti kono gilabe mbitti ha dañjindum don tan dariden ala witto won gongo dañjen so wana ko be mbittuno ko njolden yogay gede mabbe kalkuden ngoppuden nuskuden mbiden wodebe ko ngaddi buri en gande men mbeddiden e mabbe ndewden kediden eden kala demde mabbe jammay nyalawma taw ko be mbayi ko en mbawani goto min puddido wawde be ciotirdum galuji kame gawdele ha heewa be dokkadum neemaaji di dokkani jodo ton heddoni nyinga en ene jofo en pedeli alhamdulillah ode saamo gonden dum woni ko docteur Abdourahmane Kayi wi bandirade ngare mi wadane en gollorgal timmungal mbele jaltinene koy men cadeele ngitten boggi badadi e daade men eden dewne enji en kulani halde gilay politiseji men nana lemmini galleji ha heewi ene danno jamma nyalawma taw ko fonno yettade miskinabe yettotaako kono kande lamdo ummi wala dawrugol ummi ara ita t-shirt hokkuma wala ita ujunere rokkuma wala ima addu judduma mi fewnane di kayit kayit bolo mo alda e gandal kayit bolo mo alda e meccal kayit bolo mo alda e galle kayit bolo mo alda e nyamde ko baddata e mum yimbe hewbe nan jogi judduji ne jogi kayitaji mum en kono donki musibiti dibe hayyade jangde mum en de tawno jangde ko ma topite eden jogi hande aldube donkata luude galleji hakkunde Dakar ha fayenma Thiès ha fayenma Bambey ha fayenma Ziguinchor ha fayenma Saint Louis luwa hen galleji mawdi sukaabe men be loje hen be batto dude mawde de be daña jangde mojjere kono joomum watta dum accertan ko ha dawrugol yonta arane rokka en seeda seeda poggina nay daade men dido hen no poggi di taje mbaawanen koye men ngoppen dawrugol kimmirenen koye men ngoppen daminaare moni kala men waawana hoore mum dum woni ko docteur Abdourahmane Ka addani en mbele wa sellina en wa sellina jiide men e berde men e balli men mbele mbaawen wonde julbe gonga e gonga cakkude jungone damini waawa juldude sabu hunde kala dimminal hoore hayso ko fenande ten annabi sallallahu alaihi wasallam wi kaalen gonga hayso tawi woni daade men ne taje kaalen gonga hayso tawi na haadi kaalen gonga hayso tawi ni koy koy men kaldaten musibe teddube diinema woto wostordum ngam galil aduna hande diinema woto wostordum ngam jewkal aduna hande kal gasa ada heddi ada wuri amayani mbasa diine maya kalkoda artude aduna wodani nimsa nimsaaji nimsonodi taw yehi artani dum nan musibe teddube tinnode koy men Allah subhanahu wa ta'ala wallahen mbiden heblo sukaabe afrique dubi joy nana dari e der boggi karalleje ene tawe e der leydele kala heblo sukaabe afrique eri ko bibbe afrinnaabe bibbe fulbe ngare denten dendinen jawdele men mahin ciudi men dumben hen sukaabe men be jangine demgal mabbe neniwal be jangine demde jenani nenide
be nyangine dine mabbe tawne wondi e needi be jangine pine mabbe be mbasa wastede be jangine mecce be ngurdi jango bele be mbasa hedde ciagal ko dum woni ko heblo sukab afrique eri musibe tedde president heblo sukab afrique ere ngandi ko cerno habus jello jiya ko to kidira kan woni almami mo wuro kidira saari ha kidira yaltirde kidira faade lawol tamba ma tawdon kubeje ni cipitine maha ha pay dow ko dum woni ko heblo sukab afrique fuddi wad en ubbata ne manon eden jaara sardi yanke goto e sardi yankobe afrique puddi de notade heblo sukab afrique ko mamma kande pullo mo leydi gambi kam tan goto dañi ittude millionaji nay e ko preji france cfa ñande af ngongo watte addi jojjini addi otumum adde sete timudo wali don ha weti wadi discours mom holliri yiddi mu heblo sukab afrique holliri kadi kanyume hore mum ko pullo do pulago noddi kala nototo kono musibe teddube eden eri jomen jawdele ha e be ngala jom jawdi jom bota jom gertugal jom sak nyebbe sak podde sak gawri ko jogida kala tinno yeyi hen gadda mbada e heblo sukab afrique ganda ko na fore men enen tan ko na fore men na fore besnguji men minen wullobe do heblo sukab afrique be ene wawi taw min naftorta ko ma bibbe mon naftor ma tanira mon naftor tanira min naftor bibbe men naftoro ngiwena cedele goppen gollanade enen tan min tan tawade jibini min tan mawnene jibini min tan minene jibini min tan biye kadi ko jibinowo dum non ganden Touba tadiri en ko miijade do e dubi ujunnaji di chapande joy do e dubi ujunnaji di temede tati ay bi biyum ma beydoyo beyde gollal mum mbele ben so ngari mbasa tampude ko ben hande keede demude ne lepte en dum non musibe teddube ngare miijoden juunanen koy men ganden so bisnguji men ngari jango mbele mbawa gollade mi rokkon Yahya Ndiaye seeda ko faati e heblo sukab afrique mer tay modon Mi kwe me danye heblo sukab afrique wallahi ndaw gonga kay mi kwe me danye heblo sukab afrique Walia benyaga matwa Samna dinyaga matwa Heblo sukab Yitien ko pelital Kede sukabe Afrika Bilai walai on peliti lika Min pami gwalle mon min Kiptingi dande mon min Pami fandari modan Ani mon ko hatagi Wasam gollad Ebre gambe hanti adre hande ngardi le gandal hanke fandure hande karala galanki adre hande gal Habus jalla dieri
mo babaabe ablay sare lan lati mana bolum balle wonnal lokna sore duli lati asa ali bae lan mi yonta breke tini ajarama Yahya Ndiaye wela dande gorko mo cilbe mbagn samba musibe teddube heblo sukabe afrimi e ridendangal bandirabe kala leydi ne gonda saydi jokkade heblo sukabe afrik en udirde mudum haayaji so tawi ko ton sima jogida wala ko bargal jamde wala ko karoje walla ni ko lampaji walla ko mbawda jogade kala so tawi ko leydi France gonda adi jokkade heblo sukabe afrik mbatta ko 336 56 88 49 60 kawta ko sokhna Mariam Tijani Ba sa hebimo kala leydi ni mbawda wonde mo jidda jokkondirde kala mawo totte tongodi mum mbawa jokkondirde jokkoda e fedde heblo sukabe afrik so tawi non ko nder leydi Senegal mbatta ko 77 356 56 63 kawrata ko e Kountassal cierno Kountassal e nder leydi Senegal kala do gonda e nder aduna he mo jidda hebde kala mawro kettongode mum jokkondiron leydi Mali 00 223 76 36 15 59 kawrata ko cierno Mukhtar Mamad So gorko mo korkojel ma wono toma e nder leydi Mali jidda jokkade ko heblo sukabe afrik ettunde don tongode kala kadi mo jidda jokkondire e nder windere nde saaje tinden tongode ma on jokkondir 00222 leydi Mauritani 46 41 05 02 kawrta koye cierno Boubacara Gaye an jidda jokkade heblo sukabe afrik tawetedo e nder leydi Mauritani walla leydi ni gonda kala sa jokkondire makko ma weede odon numéro mbawa jokkondirde jomum walla mbada 00220 mo leydi Gambie 273 42 86 kawrata koy Oumar Kan walla Oumar Kan to leydi Gambie kala jidde jokkade hen musibe teddube be tongole ndokkirden ko de cubiden kono do gonda e nder tunde Baba Adama he kala ɗiɗi jokkade heblo sukabe afrik kala hen ɗo gonda musidɗo tedduɗo so tawi a waɗi ɗeɗo tongode tan ma jomum rokke min ñaagui on noon mbadden dando faade heblo sukabe afrik ganden heblo sukabe afrik ko codol gam yidde faabade ɓesguji men kamɓe sukaɓe ɓe jangguine ɓe gona hatanteɓe ɓe gona haralleɓe ɓe gona fewɓe ɓe gona susɓe ɓe gona sasɓe ɓe gona tabiɗɓe heblo sukabe afrik haali hoore mum gayni eɗe mbaɗi erango faade e bandiraɓe fulɓe kala action gona actionnaire mi hokkanɗo yeru goto to banggue docteur Abdourahmani Ka woni président suudumen SAS hande SAS e heblo sukabe afrik mbaddi jungo e fandu heblo sukabe afrik heptini fedde société gollorgal mantiningal banque jogorɗo laynude layanteri mum e nder rendoji kala ittene caɗele kalɗo gonɗa ma ceɓal ngal walla ni mbiyen ma denorowol ngol ngol layat ha ngol yetto demal suuduma heddo aɗa ɓira aɗa hutoro aɗa naftoro ɗum woni hande suudumen SAS sa yiɗi jeede hen a sodat action ko ɗum tindinta ko hen jeeɗa heblo sukabe afrik ko yarlitade a yarlitto mbaɗa beele janggo sukaɓeɓe wodata keɗanɗaɓe ga henna sa waɗi kañum e hoorum kadi ma nafte to ma nafte nafta ɓesguma ga ma nafte nafta ɓesguma ene ƴellita en ene nawa en ne yaltina ene caɗele ceernajo mulinnaɓe serani e jamma e ñalawma ene jokkodiri noddali mum faade président
kono persida kulhuldi jogi so yettima ko be jappobe noppi so tawi ciernaaji wi tan almumum be kala ciode actionaji ene fulbe ndewi dow dum non ko lelkinto ko kala ko ha ciode actionaji bele kewen hen heddibe so ngari taw ko ene buri hen kewendi enen ne bandirabe tinuden ne moji ganden hande liñungol dañi jambarebe susbe tabidbe yarlitibe labbe labtube ngam yidde yeltidene ciadele tinuden musibe tedube mi rokkon ya en jaay mi artay mon joni dum nan bodal yur mende feñe jesemen feñje batake ciom do gandale hirjino musidda mon gida mon sehil mon sar abdullah sar mo sautulum hande iwata do e jolof leydi beldi bertendi kewndi bubol hewndi orori kunori e melori kaminga dori kijori haye kanori kala ene tawe do hen nay jolof ko digal belgal lamgal laptungal hakkunde fulbe sebbe woni jolfube e safalbe moni kala ko mojjo ko newido ko labdo ko laptudo tinudene koy men Allah subhanahu wa ta'ala walla en musidda mon gida mon sehil mon sar abdullah sar ketki malaki jam ya en gone jam